ñama e nder reedo Fouta hakkillaji kala jowto ko Elhaji Mamadou Moussa Ly yo yurmede Allah wone makko kono hande en tacci mayel Guelongo taccidden maayo Duuyi ha jimtuɗen e maayo Sénégal to Mauritanie e Sénégal mbaddi keerol hetti en banggue rewo jurol hetti en oga banggue tongo e Baye Mamoudou holko dillini 2STV ko adde ƴewde goto e nalankoɓe meɗen Amadou Oumar Baydy Diop lollirɗa Amadou Tamba tawde kay en dañani fartange andude Sidi Sirif en tawaka hay hunde e golwole Barane Ndiaye en meeɗi seeɗa e mo ganduɗa ko Samba Diop Lele Ablaye Thienel Bapati e Amadou Koli Sall ɓe fof ko wurnoɓe Lele kono no namdiɗen o mo ganduɗa ko Abdoulaye Idi Seck lollirɗo Wali Seck o wi janggo somi yaako beeli joyi koye Amadou Tamba Diop leyli lele woni jammagu wonnare ñalawma jengude jewde deleyade salidena yelo wondo doge mo ɗum mbalimi holko woni kaɗo haala darala ayiba wutata coggumo soodi ko jarani namne gurtigu ndilele wonti min nguura ndilele de wonti nguura jimollele heñortake lutiya ñortake jimollele bele ɗuwe durteɗo bagal wayilu bawde yimdelele yo yimlele mo yimani lele yo alumin jayade mimi abe dalla wuuro muttar bangel suroɓe namadele duusoɓe ligidi ke sara bamule ndidimi doge dara ɗon ka e ɓooɓe ndiga ɓe daɗa wuuro muttar wuuro siley baba ali baba amnara baba malik bare wuuro tijani ammadi mayram daado maɗum hamme jobbolam beɗe wonde madumar bayede kumba daali galo daado alimara kumba bo ɓuraten e mayram moussa mayram kale ɗum jobbo bobo goggo bobo dade bobo ndi peneni moussa wa diatar woye jele bum may sampade konayi balle walalde saluɓe yarima o saluɓe samba biran gor karaɗimaje ɗambari kelele ko mbinomi alade jarama adabijo alane kaye jarama mbimi damga e guenaro boso yayillaɓe law samba lawani mere halayɓe lambe jiggoɓe lappitoro e mbe lelbi coni ɗi goni weli mode kayide lamade ndile yoduna ko belel jeeri tuɗi jaren soɓe ɓi tan goren weeti weetani e won ko hedde jamma bonde hatta ɗum weede jamma bonde hatta ɗum weede guire mijima mayde mbalan nden naani gorko jorol samba e diŋaali jaggumi lele cugagu wadde jaggumi lele cugagu mbawme mangu alif lam mim zali kal kitabe la rayba fi hudan ndi fenarella sa gaali mi hawa e sara bokara moosa multaga e sara bokara moussa e sara samma sabu galo malare e amadou ibrahima sileymani abdoullahi siley boubou lirwani e idrissa tilema idrissa amadou sileymani abdoullahi siley boubou lirwani korgue ali amme julɗo ndi dema saragi jeynaba tanum jereɓidi ali haway semolo paade ndi moƴoni amadou sileymani oumar amalimani elimani woro moɗi samma min gorkonini min korgo kaggadugel jaaƴo ndi leyli e leyli lela woni jammago wonare ñalawma samsi kona ngendi weeti weetani won ko hedde jamma jeyolelel ko an ma jayade ndi
timinomi ibrahima usubintel samba seydou yero wonɗo min jooƴi mbaɗimi ganuma waɗimi ñamde arde mbimi alaji ana jali ɓuuri baali allah ko mbino e maali saybatu bayde mino mi aali aw mo jinom ji mi aali saybatu baydi ndi gonami folle naɗangu ham jaɗu yero markere ham jaɗu jaari yero mawlun mbimi wonɗo tongude kijeeri moole nder waɗo fonde nanango amadou saydou malalab madi gorko ɗum ndere olum matar mimi ley yoduna ko belel jeeyi tuli jaren nde ɓe gooren ndigi ibrahima subintel mbimi tijjani an kodda nene alfaali jara kodde elimana madou racine moutar bubira namme samman ko mbinomi alaji jaylare mi yeehi dolde masina toro wuuro mayyo toko to mayyo mawɗo e mayyo sane mayyo fayago min maramadi ali bannali am din sambali en paami miijo omo ganduɗa ko Ablaye Idy Seck lollirɗo Wally Seck gorko mo jomandu ko wino ko somi yiya ko janggo beeli joyi koye Amadou Tamba Diop ɗum settini e nder ndeɗo lokkere sukkidi bowɗi kono gurdam Amadou Tamba Diop mahi koye calɗinayi awo ndemo raddo e gaynako gueɗal hen fof mo itte ɗum fodde muɗum ha timmi ɗon e wuuro mabɓe Daara Halayɓe ha Njorol ko noon kanko Amadou Tamba Diop to banggue awa o wona biso seeɗa nanggo lingel gotel juuɗe e jullare arti wi baba en cooyi ƴettani kalaki saka on wando saka awa subalɓe dawi gañanago bama ko ɓiro moodi komi ɓe jeeyi weyndu nana kasgana wiye mawde mawde woɗandu lodol kange kabalde kiɗɗemba ɓe mbi sen dawi lappere tan sen joyi mbaroje en gaddata jaltaɓe totten ɗum laaji kanko o natta hebde laaji o nayi ko wawa faddugo taskiyam e nanayolo amme sayye o nanayolo julam e nanayolo amme laaɓi moode e dow moodi gunna moodi ɗo gorko balle walal gorko wacci ba e camulle taskiyam e nanayolo sayye julam e nanayolo biro moodi kome nden subalɓe dawi o tini feere subalɓe kanko nayejo mo woni gangal nder suudo wi noddani e kam hamme to fijanno noddoya arinaji galle o wi sayye o wimo nam baboyam o wiye gañgu joli gañanago joli subalɓe dawi fewjandemi ar ɓallomi ɗo hamme ɓallimo o wimo sanduraji ɗi banduraji illa ma kaabi dumno cuggude cahe gañode semti baba jeeyi laaji jeeyi hacce mumen saabu Allah ngara sa annabi kota toganta cogi ndi de yiyata nanata taƴata helata kacce ko mama e ko ma dillata ɓuuɓi rew hamme e refti hen o wi mana ko jangguinmami ko kaga ɓotoɗo joni subalɓe mi fiiɗo feere lekki mi tawi toɓe dawi to ɓe jiyata so wona gotiri ndine mbale ngara taskiyam e nanayolo hamme o yaddanam karasal hamme addanimo karasal o harli ɓoggol o waɗi e karasal hamme watti o wi sa faye maɓɓe kulɓine maɓe mbi wota yolɓama ɓamani tuuba yante artan ɗo jippinoɗo ɗoɓe jippinoɗo paya e maɓɓe eɓena daara jeyande maɓe cammu mbarol ndi haara e maɓɓe allah de al andi kono ko an woni juwo woni sukiyam e nanayolo ayda boyero sabmali dewalamin ɗo ko juunde jewodu balele bagaji aɓe dala wuuro moutar bangel suroɓe namadele duusoɓe ligidi kesara bamuli mi yiiɗo jeynaba mamadou ibrahima malaɗo gammilor yiɗali mara kumba buburasin ɗum mbaɗumar bayidi kumbata ali kala daɗo ali mara kumba buburasin mbaroji jeene jam touré badioluke naaɗo laagu fof ko jarunte ngaari somi disima yara so tawi aɗa telloyo maayo aɗa telloro koyngal ma guine foofe guine yakare yiide nande yiide ɓuuri hollede nda i nani woni gadiɗo fof ko min teyi ko wona mayde fof naw
pawa koyngal maɗa e ɓernde lana mbiya ma lartideñi ma yiitideñi Allah soyami soya anni berlo soyami soya komi tol manggal mi ronkata ko nawmi kono mi ronkata ko gartin bambi koli jindi me kay Allah jindinam nano jindi ñaamo jindi lawol feewi donde wuttumi rokkuma gotte Mamadou Mar baydi kuma tali Mamadou Mar pende Mamadou pende mara Mamadou do ko Mamadou pende mayram mojo jeyna bongo sambare sira gay sir loru malik suki amme dada yolo amme ali barodi jeene jam touré badiluke naɗo laagu fof ko jarunde ngaari somi disima yara saɗa faddinanoro aɗa faddinira ɗum bidi yaali baydal yaali tongore yaali karima ka don karanka dong manna kare mume naare saje ati kon ati tunga biru gadi jilli kunne ngutu dankin komi kumam jali gamba touré Allah huminoro annabi Allah huminoro min malal golel komi huminoro kumto wala so wona Allah ɗum no faddinire ndiya Amadou Alassane Bokar Isaga Amadou Amadi Demba Ogo Bubu Kadi Sambalaji Fata Yusuf kon minomi tanum ten tan jenga arnani jommo babala kerol fecci labi andi ko buri kon minomi Aboumar Baydi Kumadale Amidou Mar Baydi Kumadale Makumar Baydi Kumadali galali mara kuma bobo rasin ndi leyli lele woni jammago yarimam ko alaji maji umumali demba dewa gande ñiga gola paadi ndi minomi leyoduna ko belel jeeri ndi Moutar Aliou Moutar Hammar kuma dene malaɗo moɗi dulo Moutar Aliou yero faari malaraki kuɗejo mayram paare coyo moɗi Moussa Diabel mbaldi hinnayigu Moutar Kadiara Amadou Mamadou Tafsirou e mayram Sadam Jarammar kuma dene malaɗo moɗi dulo Mamadou Samba Aliou Seyni Abdou Siré Demba Jeeri Ali ndi ngolel waalo julomel jeeri yetto jaaburi soynade sannogi jibeere tule gawade tiliki gayre buleru babo jibeeri mimi sannogi babaɓe sannogi jajaɓe sannogi Bokar Baydi kadi binde mare jobo daraman ndi Mamoudou Seydi Hamadi mi jaa Salam ran jaaɗogu Samba e ayno mbiɗomi o ko Maymuda Jaariya Amadou Mamadou Habidi ko Aissata Ibrahima Vekki Jambal Bougar e Kadiara Seydi Hamadi mi jaa